KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare huccidde mon oɗo subaka talata hande keɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaki e laar gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof mboro so waw hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel di to banggal politique sabo ene anda oɗo ɓeɓe ganda kamɓe goni yeewi askan wi ɓe mbi hande ɓe noddat manifestation 14 15 et 16 e nder leydi ndi ɓe dokke walla ɓe mbasa rokkede yette ko ganda ko kañum woni autorisation maɓe mbatta marche uji ɗiɗon goɗɗum ko woni jayndeli ɗi ɓe mbi kay ko police walla mbiyen gendarmerie darima kay koyɗe tidde oɗo saaha goɗɗo cuutuɗo ko konguɗi muɗum e nder jaynde nde woni Cheikh Bara Dolly kankone konguɗi makko nane nder jaynde nde ha joni noon jayndeli goɗɗi ɗi foof garti koye manifestation ji cikkaɗi ma dañi nder leydi meɗen joni on to sallahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren ruɓɓindu jayndeli meɗen e jayde l'observateur on ji hande wi tan ko sur les parcelles de la peur ɓe mbi parcelle oɗo saaha noon ɓe dawri ko ɓe goni koye koɓe hulɓe tigui saabi ɗum noon ko tan ko ganduɗa yette ko uddi haqqillaji mabɓe woni manifestation walla mbiyen tan meeting jogorɗo waɗede toon to terrain ACAPES saabu ɗiɗon meeting aji wiya ko soɓe dokkama soɓe dokkaka foof hattaɓe wadde oɗon meeting ɗum ɗon noon saabiɓe dari kamɓe fo ɓe mbi ɗo joni koɓe hulɓe ɗum noon woni to banggal hoɗɓe toon e to banggal commerçant ji wonɓe toon to marché JOUR e ko taari ɗum ha joni konngudi tan Lat Diop nane nder jayde nde kanko Lat Diop noon oɗo saaha o darima tan gam wiide Guédiawaye kam hay goto watta toon koɓe jiiɗa daña toon ɗum woni konngudi mokka nder jayde l'observateur garani jayde Vox Populi oɗo subaka ari tan ko wiide yete oɗo saaha tension ji ɗi kay ngabbi ɗiɗon tension ji noon ngabbini ɗum tan ko ɗo joni opposition dariɗo ne wi ne waɗa manifestation ji ɗum balde tati ɗi ganduɗa ɓe jiiɗi wadde manifestation ɗiɗon manifestation ɓe mbi ɓe dokke ɓe mbasa rokkede hattaɓe wadde ko ɓe jiiɗi wadde ko ɓe mbi noon ko guerre des communiqué go hakkude PASTEF e APR ɗum tan woni hen goto fo nana yaltina communiqué ji muɗum banggue ɗum kay woni koɓe kaali nder jayde Vox Populi garen e jayde les échos noon e oɗo subaka wi tan ko militant ji ɗi kay ɓe pari oɗo joni ɗo saaha darade tan gam wiide yette manifestation maɓe mbaɗɗum walla mbiyen meeting aji maɓe mbaɗɗum no ɓe jiɗiri ɗum ni ɗum noon ko hande tigui ɓe jiiɗi wadde oɗon meeting to diwan mo parcelle to saabu ɓe mbi ko heewi ko ɓe jiiɗi wadde ɓe dokketake hen autorisation ji kono ngol lawol soɓe dokkama soɓe dokkaka foof maɓe mbat ko ɓe jiiɗi wadde ko goɗɗum ko les échos arti woni kay ha joni Rachel Silelati bammum e tan oɗo biyeteɗo Alex Kafuri kamɓe noon ɗo joni koye jugement ɓe payi ɗum noon caggal nde milliard uji nde ɓe ƴetti milliard uji walla nde mbaɗi détourné
ne ko tonne milliard uji ɗiɗi ton to bati plus ɓe mbi noon ɗum ɗon kay ha joni tan ene woni ko ganduɗa yete ena moddi leydi garen ha joni jayde besbi le jour ari tan wi ko 72 heures chrono woni tan balɗe tati ɗe ganduɗa ko ɓe fawodirɓe ɗum kamɓe yeewi askan wi gam wadde manifestation ji ɗo e nder leydi meɗen ɓe mbi noon meeting to terrain akapes ko waktuji 15 yoni woni 15 heures ɓe mbi tan ha joni autorisation sotoɓe dokkaka maɓe mbaɗɗum ɓe mbi avocat ji Ousmane Sonko kay ko dariɓe oɗo saaha tikkanɓe oɗo mo ganduɗa kanko woni Ismaïla Madior Fall garen ha joni tan e goɗɗum ko ganduɗa to nani hen ɓe mbi yete Benno Bokk Yakar goni koye wadde manipulation ɗum woni konngudi mabɓe e nder jayde besbi le jour garen e jayde wonde ko jayde rewmi oɗo saaha wi tan ko police oɗo saaha nani dari ne udditi noppi muɗum kono kadi ne dari tan gam ƴewde beele leydi ndi hay goto yiiɗa huɓɓude ɗum saabu koko ganduɗa maɓe darono ɗum no hannirta ni ɓe mbi kay ɗo joni élection ji de représentativité dañnoɗi ɗo joni kay ɓe mbi ko élection ko syndicat ji jeeɗiɗi tan goni ko ganduɗa oɗo saaha kamɓe daari gam yaade ko way noon walla kamɓe dañi ko ganduɗa kañum woni autorisation yaade hen ɓe mbi jayde direct news oɗo subaka ari tan koye konngudi Cheikh Bara Dolly kanko noon o wi tan ko kanko gardiɗo leydi ndi o ala droit wadde 3e mandat woni président Macky Sall o wi 5e président de la république mo Sénégal kay komo ganduɗa foti wonde ko ummi koye tan foti wonde ko doomu dara noon woni yete mo ganduɗa yete ummi koye to banggue ɗuuɗe to yete garen ha joni tan e banggal politique ha joni o wi tan kanko yete so wonno ministre mo ganduɗa yete o woni koye caggal gardiɗo leydi ndi maɓe ƴewta no feewi ko ganduɗa yete haalama walla nanggugol oɗo kay nangga ha tengti e tan farba gon konngudi suutuno e tan o mo ganduɗa kanko woni Mansour Diallo ma gueɗe moɓe ƴeewe kono kadi maɓe ƴewta kay oɗo mo ganduɗa kanko woni Agibou Soumaré gueɗe makko ko haali e koppareji biyade tan tottama oɗo mo ganduɗa kanko woni Marine Le Pen garen e jayde tribune noon ari tan ko ha joni wiide Mansour Faye ha joni tan konngudi Bougane Gueye Dany wiide yete Mansour Faye ko kalɗa ko fawake gonga saabu aɗa andi ɗeɗon koppareje 98 milliards woni capanɗe jeenayyi e jeetati milliards uji koppareje meɗen ɗe ganduɗa ñamlima ɗum inde Sénégal te noon oɗo saaha andaka ɗeɗon koppareje to on ɗo joni to naate saabu yete hay so tawi ina anda ɗo naatine koye jungo trésor public fonno fawade kono noon fawaki to netete noon ɗum koye contrat mo ƴettunoɗa o jeeya ɗum woni konngudi makko kanko kay Bougane Gueye Dany ɗi o rittini e o mo ganduɗa kañum woni Mansour Faye jeddunoɗo hanke ɗiɗon konngudi ɓe mbi yete Daouda Diallo to ganduɗa kañum woni to Guédiawaye to o ittama kay e hoore ɗo ganduɗa ko kañum woni ɗo ardino yete saabu saabi ɗum ko tan to banggal leydi yette ɗe ganduɗa yette dañi jiiɓore jeygu leydi walla tan addude probléme foncière ɗum noon addi ɗeɗon caɗele garen ha joni jayde quotidien le quotidien ari tan ko wiide Pastef noon ɗo joni darima tan ena dari wiide yete maɓe mbatta koɓe jiiɗi wadde ko ɗum noon woni yete konngudi ɓe kaldi ɓe mbi parti mo Pastef dari tan ko wiide oɗo saaha yoɓe yimɓeɓe jaltu mbaɗa manifeste no jiɗiri ɗum ni saabu yoni saaha foof nde ɓe jiiɗi wadde manifestation ɓe kaaɗe ɗum garene jayde li quotidien ɓe mbi onage oɗo saaha nani dari ummade liggeyaji ɗi ganduɗa kañum fayi tan fuɗɗade liggeyaji haade ndungu ngu arde wooda ko heewi koɓe pewdi ɗum ɓuuri fadde tan ha ndungu araɓe naatay ɗiɗon liggeyaji tawa ina addana ɓe caɗele garen ha joni jayde libération noon ari tan koye enquête mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum faade yette e mairie oɗo mairie biyeteɗo mairie mo Keur Massar ɓe mbi ko police holliti ko woni yette kanko kay gonnoɗo toon gardinoɗo mairie o ɓe mbi tan ko nde waɗa ndeɓe mbaɗimo porte plainte ko wiidemo tan koppareje ko to kanko Adama Sarr oɗon otoji
joyi ɗi ganda anda kado naati ɗiɗon otoji noon ene jeeya hen ambulance uji ɗiɗi pick-up aji ɗiɗi e tan corbillard mo ganduɗa ete oɗo saaha andaka holɗo naati kanko noon o wi tan ko pick-up o andi ɗo woni saabu oɗon pick-up kay o tottuno ɗum ko tan goto mo ganduɗa ko mécanicien makko ne woni toon to diwan mo Thiès ko sehil makko kadi oɗon sehil noon dañi caɗele cellal ɓandu ha nawa toon to diwan mo Maroc ko heddi ko noon o haalani hen ko lapti ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe woni konguɗi ɗi o addi garene jayde l'indépendance ɓe mbi kay to banggal coftal ɓalli gardiɗo leydi ndi kay waɗi teddini tigui ɓeɗo sukaɓe U20 sabu ko ɓe ganduɗa ɓe gartiriɗo kay oɗon coupe kamɓene o wi tan maw hokkuɓe goto foof million ngaji 10 maɓe pawɗum e junggo muɗum garene jayde suñulambo noon oɗo subaka ari tan koye konguɗi ippogari noon ndewa namna hakkude regreg o wi tan ko regreg mënul xeex mënul moytu woni neɗɗo mo ganduɗa wawa haare kono kadi wawa rentade hoore muɗum woni konguɗi ɗi ganduɗa o suuti ɗum e jayde suñulambo ɓe garti kay hakkude bombardier e o mo ganduɗa woni Sa Thiès ɓe mbi promoteur uji ɗiɗi ɗo joni dari gam darnude oɗon combat hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garene hello men wongo gareten tan koye manifestation ji ganduɗa ete hande ina jogori dañde walla mbiyen wiya ko balɗe tati woni 14 15 et 16 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko lulndiɓe woni nodduɓe ɗiɗon manifestation ji wiide ma mbat meeting aji ɗo ko ɓe dokke autorisation walla ɓe mbasa rokkede autorisation ɗum ɗon noon Sénégal kam goto fof ne andi ko leydi ndi ganda ko leydi jaam kono noon salade manifestation hakkunde lulndiɓe e pouvoir ɓoyiɗo ɗum gilla 1960 walla mbiyen gilla Sénégal heɓanta indépendance muɗum ɓoyiɗo e nder leydi meɗen Sénégal haare hakkunde lulndiɓe ɓoyiɗo e nder leydi meɗen Sénégal ƴewama hakkunde Senghor e Mamadou Dia so ƴewama hakkunde Senghor Abdoulaye Wade hakkunde Abdou Diouf e Abdoulaye Wade hakkunde Abdoulaye Wade président Macky Sall ha tengti ɗo ɗo ganda yettimo ɗo ɓuuri ɗo ƴewtidede walla ɓuuri ɗo heptinede hen woni hakkunde président Macky Sall e o mo ganda kanko woni Ousmane Sonko ɗum ɗon noon hande soɓe darima walla so yeehi ha darama goto fof wona wiide hay somi rokkaka autorisation mami wat manifestation mo jinmi wadde o woni tan ko ganduɗa ina wawi wasde saabu gonɗen koye leydi démocratie e constitution leydi meɗen noon ina jeeya hen neɗɗo so yiiɗi wadde manifestation que ce soit meeting que ce soit ko ganduɗa kañum woni wadde marche walla wadde sitting yo tan ƴeew yo naw namno autorisation beele ko min ñalawma telma mbeɗa yiiɗi wadde naggam mbeɗa yiiɗi noon waɗane ɗum couvrir woni mbeɗa yiiɗi yo police walla gendarmerie ar daranome ko way noon saabu koye droit ji meɗen e constitution meɗen jeeya ɗum ɗon noon hande mataw so ƴewtidama ko ɓuuri hen hewde ina haaɗe to walla ina haaɗe ga hewɓe ina nanguira ɗum to banggal politique ne wawi wonde politique kono ne wawi wasde wonde to banggal politique sécurité leydi nde sécurité yimɓeɓe ne mbawi jeeyede hen ɗum ɗon foof koko ganduɗa hande ne foti ƴewtede saabu kamɓe lundiɓe aɓe jogui droit no ɓe mbaɗiri marche kono kadi aɓe jogui droit mo ganduɗa aɓe mbaɗi accompagné e ngal ɗon banggal ɗum ɗon fo noon wona tan ko ganduɗa yete yadata e débordement kono kadi waɗe couvrir ha no foti yarude ni yara noon so yeehi noon ha so ko way noon woppama waɗe organisé yette adda débordement so nden ari wiye nde mbaɗɗon naggam nde koko wanno débordé walla koko adduno ɗeɗo caɗele walla koko bondanno yimɓe naggam ko ɗum ɗon ɓuuri hande wone gueɗe ɗe ganduɗa ina ƴewti nder leydi meɗen saabu Sénégal ko leydi jaam yimɓeɓe hande tampi e banggal ngal woni so manifestation foti dañde tan wona gueɗe ɗe ganduɗa ete addata ko caɗele yimɓe donka yaade liggoyade sukaɓe so pini janggoyta hande hewɓe yete nde école aji ɓiɗɓe muyen pini naldama message uji wiyede cours o hande haɗata ko 13h walla 13h30 saabu yete ina sikka manifestation ji ma dañe nder leydi ndi ɗum ɗon fo hande ko hande addata ko kulol e jignaɓe kono kadi addata ko tampere e koye yimɓeɓe que ce soit côté pouvoir walla côté opposition yoɓe ƴewno ɓe mbaɗi ha haqqi
haqillaji yimɓe ɓe ɓuura deƴƴe sabu so ɓe mine mbaɗa ɓe mbi mbatta ɓe mbi mbatta ɓe mbiya mbaɗat ko caɗele addata e nder leydi ndi wadde noon yoɓe ƴeew intérêt population o e saaha fof sabu ɗum ɗon hande ene jeeya ko addata stabilité leydi ndi so Sénégal sohli tan ko oɗon stabilité hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon on jarama tigui e kettogol ko weltinde tan o biyeteɗo Younous Diallo konko Younous Diallo noon o salminama no feewi o waɗani noon ɗo woni e commentaire uji ɗi kanko Abdourahmane Sissene o salminama o juurama woni tan e hettiyankoɓe waɗoɓe internet uji ganda saaha foof ne mbaɗa commenté Ifra Sadio Ba kankone o salminama no feewi e oɗo biyeteɗo Kalidou Dia ko mbiyanmi ko tan saaha foof rewɓeɓe il faut oɗon naata ononne oɗon mbaɗa commenté e saaha foof ononne darde moɗon kolliron ɗum surtout noon koye lewru rewɓe wona Amadou Hamidou Diallo kanko noon o woni ko toon to diwan mo France o salminama nen lelɗo si kañum ne nan toon to diwan mo France kanko ne o salminama o juurama hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ko ɗo tiɗi kanneten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lando jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye heeɗo noon to banggal roɓɓindu jaynde to banggal caméra e montage ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.